أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دنت الإسلام هوار سنة وصوفية gardagol ustad alasan tukel ba mb. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So gande molidin Allah subhanahu wa ta'ala ash-shaytani kudadu goddina do yurme en di julde ni annibi makko na gani demmo yurme de Allah ikital yowane makko wane sahaba be makko wane kuriji galle makko wane desgo makko wane sahabaabe wane rewbe tele mabbe ha yawmal qiyamah. En nani kaado haala ta subhanahu wa ta'ala findina en haalna en walan tarda an kal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Domiraado wi welantake on yahudi e nasara ha jokkon diine mabbe o ha gonton yahud e nasara. Kono jomiraado wi qul inna hudallahi huwal huda, peewal Allah ngal ko kangal woni peewal, oɗo kitabi e sunna. O wi nelaaɗo wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm, sa jukki belaɗo wunkiji mabɓe ɗe caggalde goonga arema malaka min allahi min waliyin wala nasir, ala to Allah to keedo, ala to Allah to ballo. Eɗen gandi subhanahu wa ta'ala haalni en ko heewi, kono o tindini en kam wonde peewal ko peewal Allah ngal hokkinelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wal'islam. Kone feerata noon eɗen nana e mabɓe konnguji ɗi ngannda ɗum ko jarabi ko Allah waɗi ɗum, alay saago en kawrat e majjum en muña ɗum. Jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al'umur. Jomiraɗo wi la tublawunna, wallahi ma on jarbi fi amwalikum e nder jawɗele moɗon ɗe ko jarabi, wa anfusikum e nder wonkiji moɗon kadi Allah ne jarri bo yimɓe. To bange jawɗele ɗe aɗa jogino yaha, to bange wonkiji kadi ustorede wonkiji. O wi kadi wala tasma'unna, wallahi ma on nan min alladhina e ɓen utul kitaba hokkanoɓe defte min qablikum, adinoɓe e moɗon ɗo gandi ko yahudi e nasara en. Ma on nan kadi min alladhina wa min alladhina ashraku e ɓen waddoɓe Allah goɗɗum on mana bidiyankoɓe ɓe waɗoɓe shirkuɓe. Ma on nan e mabɓe azan kasiran, toñangeji kewɗi. Eyi mo nan wiyede kon intégriste en, kon terroriste en. En nani oɗo pasteur ko haali ko o wi ko mo fabriqué par occident. Eyi kono jomiraɗo wa in tasbiru, son muñi tan kala ko mbiyete ɗon wahabiya terroriste, son muñi ɗum watattaɓu on kuli Allah on ƴoftade jamiroje Allah ɗe woppude ko Allah haaɗi ko. Fa inna dhalika no ɗum ɗon min azmi al'umuri, koko ɓuri moƴƴude e gueɗe, ko ɓuri suɓede hen. Eyi la tuhtabirunna, ma on jarribe kumpite ɗon ayyuha almu'minuna fi amwalikum bi ikhraji nafaqati alwajibati e yaltinde asakeje baɗɗiɗi ko yno asakalen wal mustahabbati e ko yiɗa wabil dawa'ihi allati tusibuha
walla ustagol jawdeele de ko en heba jawdeele de usto eh arjogino fon fo on yaha wa fi anfusikum min der wonkiji modon di kadi ma Allah jarri bon bima yajibu alaykum ko waddi do modon min da'ati doftade wa ma yuhillu bikum e ko jippoto e modon min jirahin ko wayno juwode aw qasirin wala warede wa faqdin lil ahbab wala hattaade musiddu mudum woni mayrede dumen wa zalika hatta yutamayyizuha falti al mu'minu sadiqu min ghayrihi mu'min mo ganda ko gongindo alla faltomo serndamo e mo wanamo wala tasma'unna ma onnan min al yahudi wan nasara ezife kerchen en wal mushrikeena e waddobe alla guddum ile rewobe sanamuji hay duwortobe kabriji ma yuuzi asma'akum ko ene maana satta e modon to nyangenge nandi dum en alfazu shirku e kongudi shirku wadda anu fi dinikum e yude dinu modon he kon dum do fose tay munyi tan wa in tasbiru ayyuha almu'minun sul munyi ala zalika kullihi dum do fof wa tattaqullaha kulli alla biluzumi nyibde da ati doftade mu washtinabi wuditade ma asiyatihi wafde alla fa inna zalika nudum do min al'umuri jiya ko e gede allati yu'zamu 'alayha in fillita e majjum wa yunafasu fiha in suba ko gede majji insha Allah nyaagi ma Allah subhanahu wa ta'ala yo wadin muñobe jarbu yaaji makko dum jomirado wi en wa qalat al yahud uzair ibn allah wa qalat an nasara al masih ibn allah wi yahud en be uzair ko bi al nasara en be bi masih ko bi al zalika dum non qawlun ko kongudi mabbe bi afwahi bi kullu dum kambe tan kali dum yudahi una ebe nande kado hala bawlal ladina kungudi ben kafaru yiddunobe Allah min qablu ko adinobe qatalahumullah Allah hudibe be anna yufakuna kala debi firlito e fefindade de do fenan eh hol ko wadi non laqad asharaka alyahud ko be kaale dum do ko be badi shirku indama za'amu de be nodditi anna uzair ibn allah badi shirku wa asharaka an-nasara wadi kadi shirku nasara in billahi allah indama idda'u de be nodditi anna al-masih ibn allah wa hadha al-qawl ikhtalaqu ngoldo kongol ngol pepintongol min indi anfusim koy wonkiji mabbe tan be gitti wa hum bi zalika kambe wondude dum do yushabihuna ibn nandi qawl al mushrikeen kungudi rindi denobe Allah min qablin ko adino qatala Allah al mushrikeen jami'an Allah hudi mushrikeen en be fof kayfa ya'diluna holno be onyorto anil haqiqa gong ila al batili yadan rawa ko wana Allah kon non ne kay bidiyankobe meden be ko min sus wa miradu wi attakhadhu be jogitima ahbarahum andube mabbe de ruhbanahum e rewobe mabbe Allah be to bangi dini be nangi dum en arbaban ko Allahji min dunillahi ga Allah wal masih ibn maryam e ben nangi kadi masiha ibn maryama e baddi men foko allaaji bede ko dum allah yamirnobe ala wama umiru illa li abudu ilahan wahida allah wi yamirano be sonaayo be dew deweteedo goto ilahan wahidan deweteedo goto do ko uluhiyya la ilaha illa huwa ta'ala dawete do gonga so wana on
subhanahu sena da wadani al jogade bitu wala jogade dindidi alla ini sini ina lat amma yushrikun ga ko be dindidin ta wundude allah ko ay attakhadha al yahud wal nasara al ulama wal ubbat arbaban nangi yahudi e nasara andude mabbe hono serna debbe wal ubbad e rewobe mabbe alla be wiobe ko jom diine en be arbaban be nangi dum en ko allaaji bele be chujjana ala wadino yusharrauna lahum al ahkam ko benne charkina na be nyaawoje fayaltazimuna biha be mbaddishino dum be batta dum ko obligation do mabbe ويتركون بدات الشرائع الله شريعه الله كدوني هاند كو بيدي انكو ميدن بي مبادر والله نلا دوم دوم شريعه نوكو ودا ما كوتي نان دا جوجينا هاند كو سيرنا بي بي شريعيني كو غادي مبي دوم دو بيداجي مومن دي بوري مودودي دي نجوكي دوم دون دوم كو ديوال الله سابي ونو حاجي شريعين دي كو الله جيدو اي ene la dum mudu wattakhazu en jogiti almasiha wa masiha isa ibn maryam be badi mu ilahan ko dewetedo fa abadu kadi be dewim e wa qad amarahumullahu jami'an bitawhid ene yamirno be kambe fo allah ko tawhid woni rewde allah o goto wa ibadati e rewde ilahin wahidin dewetedo goto on mo ganduda la ilaha ala dewetedo e do gonga illa huwa sawana kanku tanazzaha wa taqaddasa amma yaftarihi ahlu shirk gomirado ene sini ene laabi ga ko fifinto yimbe shirku ko waddalali e majjel e fawde allah allabi yamirani dum do idan kudum addi wande e be gandi gonga o kono be jidi ko nyibde annore Allah de dum woni ko jomiraado wiido ko yuri duuna be muuyi an yubu fi u ko de be maana nyifata nurallahi annore Allah de nyifa islam o be mbiya be bonni sa dum ay be le yimbe ne goppa dum don e be nyifira dum bi afwahi mi kunude mabbe biide sedde terrorist wa ya aballah allana in salo illa an yutimma nuruhu so wana timmina annore mudum de l'islam o ala utimmina dum tan bele kam tawa heferbe ne jidi walla o wi ala walaw kari hal kafirun hay so heferbe jida walla itti garanti wi timmina do do l'islam dum woni yuridu al kuffaru bi takwi bihim ene yida ene muyu heferebe yeddudi e fennugol mabbe an yubtilunde be bonnata dinal islam dinil islam wa yubtilube bonna hujjajallahi hujjaji allah wa barahinihi dalillaji makko tindindi ala tawhidi he ngotan kagal makko kanko allah alladhina dindon hujjaji jaa bihi addidum muhammadun muhammad sallallahu alaihi wa sallam allahi wa ya aballahu allah in salo illa suwana an yutimma dinahu di timminta dini mudum wa yuzhirahu fenyina dini o ay kambe ko mabbe ciidi mo wonde l'islam hande nasi europe nan partout wadi developpe wa yu'li kalimatahu allah tawuna kongul mudum gol walau kariha dhalika haysinu an yudbal jahiduna yaddobe والذي كانكو وني اون ارسل رسوله نلدو نلادو مكو محمد صلى الله عليه وسلم بالهدى وندودي افيوان وندودي اكو فيونات اون قران الدين والدين الحق وندودي كدي الدين غوندودو ليظهره ها افنينا غالدو فيوان اي غالدو نلال اي اودو دين o finnina dum ala dini kulli he dandangal dini
bele tawa kam mushrikin en be ne jidi walla jida wi wala kari hal mushrikun hay sinu be jida be jida no aray le de le mabbe he kono hande ari tun ko Allah tin yini dum be jida ala ko be mbawi de walladhi kanku wonon arsala nal rasulahu nalado mako muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bil qur'an marde qur'an woni hudawo tabi jomirado wi en inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwa wolo qur'ana ne fewna e lawul burngul foccati e ne fewna lawul burngul foccati e ne tindini dum jomirado wi kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi allah man ittaba'a ridwanahu subul salam ene gongindum allabi o kanum mana neldi annore e deftere makko woni l'islam o e deftere makko nde o mo fewnirande kala dewdo ko yidi ko walla yidi Allah yidi ko l'islam ko timmini o wi o welama ko dum woni l'islam o yaltina be nibiri shirku e kefiru addabe e lewle wal islam idan dum woni o wili yuzhirahu haw fenyina o do dine ala dini kullihi dendangal dini ay walli arsala rasulahu muhammad sallallahu alaihi wasallam bil qur'an wonde qur'an wo dini islam wonde dini islam li yuallimahu ha o jangina o do dini haw andina dum li yuliyahu haw tawna o do dini ala al adyani kulliha e dendangal dini l'islam fa woto do mum walaw kariha al mushrikun hay sinu mushrikun en ganyi din al haqq din gonga o al islam wo zuhuri e fenje ma al adyan e dendangal dini ko Allah jettani o do garanti izen en yagi ma Allah subhanahu wa ta'ala hidayah tawfiq eden gandi kambe beedo be pewnata e lawul gonga tabi Allah ya ayyuhal ladina amanu e gongin be Allah إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. الذين ينقون إن بالله بكهيب أحبار لستفان لزيف لكرشان والرهبان إلا بي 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 أي فاتر لا فرس لا يأكلون بنيام أموال الناس جولي لهم بالباطل أميري waye suddun e be palobe an sabilillah galawul allah be palo yimbe be faade e lawul allah oto gonginal on allah subhanahu wa ta'ala wi ko kanum mana timminta dini mudon on hay sinno be jida woni jomiral subhanahu wa ta'ala wi innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ويبين يدوا بالله ينفقون أموالهم ليسدوا عن سبيل الله بالنفق جودة لمبدأ حابة فدوا ينبقى قال الله إن كان دي باشي كان يلو مفوني ودى دبانسي دي مليار بور مجين دي الإسلام fata yunfiqunaha ibi fay nafudi dum summa takunu alaihim hasaratan wantana be ko perd summa yughlabuna be pole tabi l'islam hande bamtim koy perde kambe be goni jawdele mabbe wallaina kafaru ila jahannama yuhsharun yit kala jiddudo allah allawi janja makko ko jahannam yuhsharun kambe ko tombe dindinte ليميز الله الخبيث من الطيب بها على فلتو كسبكو أمرادكو مجيكو ويجعل الخبيث بعضه على بعض وواد جود إلي شوك دي بون دي يوغا إمودم إدو مودم ويركمه وفون دردم جميعا ففف ويجعله وواد في جهنم اندر جهنم أولئك بيدهم الخاسرون وني فردوبي kanyu mene jawli ili mene foku jahannama kwe wulillayina kafaru injantahu
yaddobe Allah be so tayde ngoppi be tuubi be ngarti yughfar lahu Allah bi ma yafobe ma kat salafa ko yawtuno ko wa in yaudu so be dutti sima faqad madas yawtinu sunnatul awwalin lawul adinobe be ko halked waqatiluhum hatta la takuna fitna waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-din kulluhu lillah fa in intahu fa inna allaha bima ya'maluna basir alla yamiden yen kap e wado bi shirku e faddotobe lawul allah hatta la takuna ha heddo saku e dow leedi he fitnatun fitna taw shirku ala bid'a ala wa yakuna la tanu ad-din kala ko wete din kullu kanjum fof lillahi taw ko allah tan rewete fa in intahu so be ngoppi shirkuji de bidaji di be ngari be dewi allah o goto be nyimtini nala fa inna allaha an allah bima ya'maluna basir ko be gollata ko allah eni yiya en andi so be jabani dum wa intawallu fa alamu gande anna allaha an allah maulakum ko kanko woni khalifa modon keni amal maula ndaw ko moji khalif woni am ndaw ko moji al nasiru ballo idan subhanahu wa ta'ala wi innal ladina jahadu allah wa asaw rasulahu yidube al wof benelado yunfikuna amwalahum ina nafqa jawde le mabbe fa yu'tuna ha ibe ndokka dum amsalahum yiruju mabbe minal mushrikeen wado bi shirku wa ahli ad-dalal yimbe majjere bida li yasuddu ha be faddo an sabilillahi ta'ala wal al wa yamna'u al-mu'minina bi kada gongin be Allah be anil imani billahi ga gongin da Allah wa rasulina la do mudu wa sayunfiquna amwalahum e fay deppisade jawde le mabbe de fi zalika dum do thumma takunu lato aqibatu wattande nafaqati nafaqiji mabbe tilka dum don nadamatun wa hasaratun ko nimsa ko perd alihima do mabbe li anna amwalahum jawde le mabbe be tazhabu iden jah wala yadhfaruna be maldesaki bima ya'muluna ko be jurti min itfa'i e nyifdi nurallahi annore allah wasaddi e faddade an sabili galawul am thumma yahzamuhum qalab almu'minuna gung inda allah akhir al'amri wattande yamirode alladhina kafaru ila jahannama yushurun kala jaddo al tubani battane makko ko jahannama be dindinte fa yu'azzabuna fiha kambe ko be lefte to yahshurullahu ene moba ala nrindin wo yukhzi wo hirtina haula illadhina no ben kafaru yiddunobe bi rabbihim jumumin wa anfaqu amwalahum nafqunobe jawde le mabbe li mani innas da bi haddi yimbe anil imani billahi gungin da allah wasad e falade an sabili galawul al يميز الله تعالى ها الله فالتو الخبيث كسبكو من الطيب امرادكو مجيكو ويجعل الله الله ودا المال الحرام جود كرمونون الذي انفق نفقنون لسد سبي فداد عن دين الله غا دين الله بعده فوق بعد وفوندر مليارو جدي يوغا يمجي دو يوغا متراكما فوندر متراكبا فيجعله wa wada dum don fofof fi nari jahannam e der jengi jahannam ha ulai al kuffar o yibe do heferbe umul khasirun ngoni perdobe fi dunya do aduna do wal akhirati al akhir ul ya muhammad lil ladina jahadu yaddube min mushriki qawmika e waddobe alle goddum yimbe mabbe in yan zajaru so taybe kartima be ko goppi anil kuf kafarati ga yaddud wa adawati nabi anji annabi o sallallahu alaihi wasallam wayarji'u bi ndukito ila al-iman fawdi gongdin gol allah wahdahu wa adami qitalir rasul wa zahabdi enelado wal mu'minina gongdin dal yaghfiru allah lahum alla yafobe ma sabaka kube gardinno min az-zunubi bakatuji fal islam o bi islam ya jubbu ma qablahu ene wirna ko adino dum ko
so ne do gongini Allah tan Allah momtat bakatuji di kala ko gulluno Allah yatin wa in yaut so tay rutisi ma haula al mushrikun di kitali kay habde ma ya Muhammad ba'd al waqati allati awqa'ataha walde yannondi bihime mabbe yawma badr faqad sabaqat adinoma tariqatul awwalina lawul adinobe wa hiya nudum annahum kambe idha kazzabu so tay be pinni wastamaru be kontini be ndumima be ndonima ala inadi me chalagul mabbe annanu minin no ajiluhum bil azabi wal uquba min jawna nabe lefti mana foko lefti halkude be insha Allah e nyagima Allah subhanahu wa ta'ala de hollata en gonga ko gongo o arzigine en rawdi dum don de hollata en mere ko mere o arzigine en wuditaade dum don سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.